Mi anndaa haɗi Allah wara ma. Ene Allah, an a jentaaki lan bimbi e kiikiiɗe, miɗo toraade ma Allah ittooɗo e juuɗe am. Haa nde Allah senndindirta ma e goɗɗo, Allah ukkindiro. E? Suddaare nde mi suddotoo nde ƴetta ñawuuji ma ndi wukkanaa lan e mayre. Ka ko min anndi honto ɗaɓɓiroyɗaa nde nawnaare ma. Ka a faalaa laaɓinde. Hi? Ka leydi. Ka leydi. Ka leydi. Allah giɗo lamɗo. Allah ware tun itta ma e juuɗe am no wariri wo. Allo, neene. E, on jaaraama. Lekkele ɗen fof mi ɗaɓɓanoyi ɓe ñande o ñande, neene. Ko min bambata ɓe, mi lootay ɓe piiji ɗin 9 e 10, neene, ko min tun woni waɗde. Hay so on araali, hay fii hay so on araali toon déplace, miɗo dankii ɓe moƴƴa. Ni, ni noon hiɓe ɗaani, nani. Ni, ni de neene, hay so on araali, hay so on nanngaali e déplacagol. Non, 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 lekkele ɗen fof ɓe heɓi, mi ɗaɓɓanii ɓe fof. Awa, awa, problème. On jaaraama, jooni on nodditoyen. On ndaari talanɗo wamo ajara añi. An ko haɗi maaya? Min mi lanni. E Allah waɗira nan. Allo, Diallo. Ça va, bébé? Seeɗa no marsude. He gaaku am. Ahadi men ndin no laati. Ko hatta mi wara oɗo woo kata julɓe ɓe gutolan kata mi ñakkintino. Parce que oɗo ko mayɗo mi. Donc ɗo lan anndi no gasa dans 2 semaines haray o maayi araro naala. Jombitala, naɓala e États-Unis. Yeetike ma mi faala, min mi forsa mi okkawa. Ɗum noon ko ko maayini, himo ñawi ɗo ko woni wo ko min. Honde tuma? Kasi ɗo e ɗum gasara Allah waɗi ko saati ko. Awa, awa. Ɓayda ka golle nodditoyam. Merci. An ko haɗi maaya? Ko haɗi maaya? Ko haɗi? Ko haɗi maaya? An ko haɗi maaya? A sikkude a karay lan arsike on. A sikkude a karay lan arsike on. A sikkude a karay lan arsike on. Habbala. Si mi ari jooni, mayde ma nde, a maayay ma maaya.